goto e mon daccia njandi yuwe o hore mum naam julbi toro do naam buri moddure o jetta dungo o totta debbo kanko gorko naam tigi ko pine men tan eda mbalade kono mara hunde dagi naam tigi goto e mon jetta na sa sal ana la usafi hun nisa min misal mun ditay debbo dungo jul goto e mon jetta tan njamdi tan wadedo keng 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 horande yulfiro njamdi yulfiro do dofe dole buri newade moddure muru e jettude dungo gorko totta debbo wonde har mari jeer heddina nangane wondi fenomen tan yimbe nan da dottondire juude jeer be tappondire juude be mbadani ko tagaaji jeer logo juude ha ko ko juude tan le logo juude be bala ko ko argal jeer eyo en harbi anani eyo an gannon wondi fenomen tan ande so leddo wi tottara juude mo tinin en haaji tottara juude te ko sere yebi wornade dottu juude eyo wona tottu juude ya de juude ma mo gamna daahi de ala fuddo eyo ha gede gede ngo ko saddu zaraya yere gel sa yere kade de kedira ko de ganda ko nande sa sa minde yo gam ci dum ma ngone daaji de elle ko walla ah tan hala fuddo ala ala mi ge judam daara ala ga ide gen daar jeer ak da ala jox da ji bira ko ne ci mo ne ti ko do ngarda juude en daar ki en tap suudi en gaaje muuji en andan ko deeral ni tan andal ci abi do ni mo ti ko juude jumba daaga kenan واستغفر لهن امسكن نبي الله الله ان الله غفور الذي كفروا رحيم جرم يا ايها الذين امنوا ايه من جول لا تتولوا وتكيت قوما يمبي غضب الله الله ان تكين عليهم اما بقول يهود ينقر بل يئسوا ففتي من الاخره ابراد الاخره كما يئس كنون في الكفار هيفر